Henndu saatundu yibbini maale firni cuuɗi haa nder wuro Ibi haa nder arrondissement de Iyambaka nyalomaare 6 lewru avril hitaande 2024. Koddirooje fakat ɗum waɗi fitina jawdi wonni ko he'ata totton suuɗi himɓe woɓɓe ka hande yande min yahi ton alarɗo min tawi ko haɓe sorna hoore maɓɓe ɓe wara yende nde waɗi haa ɗiɓiɗo ɗum masibo ngam malmaloje hendu ndiyam ɗuɗɗam nawanyo sam on wari haa totton goɗɗum man kam fattude bako nde nyiɓeɗo se nde viabilisa ɓe huuda ɓe himɓe mairie ɓe diida ha laabi tokkata no hani mayni plan d'urbanisation na wonan bako yimɓe nyiɓa dole en respecta non mayɗo kuje feere ha en hisa ɗon saare ma ko ɗungum on hendu ɓe yende wari sankiti kasa kasa ko ha o nasta wala nane ma o habdo on na nde mayde suklininde masine yurmi enɗini mi laari ɓe majum mi do'ani ɓe do'a kala khairu fu Allah ni lutin khairu Allah tawe ko ɗum soƴƴi ɓuri nargewol nargini iyende ɗo wara wardi ɓe hendu mayde ɗo dira ni mi doggi mi nasti suurelu suudu goɗo no diri ɗo ka war ƴefti waɗi je ɗo go bo yibbi dow min se min jooɗi ni min waali walugol min burti. Hendu ruyni ci'e ko watta ci'e 20 hendu ndu ruyni yibbini mahi. Hendu waɗi masibo waɗi bo un peu partout waɗi ci'e en viyan ci'e 21 on ko vonni 19 kam je sankiti pat wala hunde je nafata ha totton kuje pattimi 19 kam to je luttuɗum ɗo bo tolon takkiti amma ɗum memai yonki ɓi adama amma ɗum memi jawle maɓɓe e neɗɗaku maɓɓe. Décembre on vonni ha ɗo amma gotel ɓuri pusugo sankita suudu yafendo am bo chambre e wonde ɗo salon takkiti itti da ɗum to suudu petit frère am feere ɗon ha to kanjum fu takkiti itti kanjum ka dirɓi pat rufi ha leddi sei to on yahi on yaha on filma be kisina pat vonni ngam kuje ɓikkoye l'école ɗo acte ɗume pat kuje kam vonni bon jotta kam min anda dabare mayno min on ɗon ndu wardi kam fombinaru on wardi sembe maare amma nande ndu yotti wariri heɗɗo ka warti ɗo mosla bana dulluru tan dede ko mi laari ha yaasi bo min kam miɗon ɗo suudu en ɗo ɓosɗi miɗo yi'a beɗi tol ɗo fiira to le man ɗo mi numino leggal man no doy ɗo tol on seki tol après nde yende man foyti ɗo mi wurti yaasi mi tawi se leggal yibbi ɗo waali ha ɗo ni to ni may ko sati de e ka ko mi hirita ni ƴeftiyam wallini ha to banni tan mi ka ko mi hirita se mi dasi mi natti nder suudu ɗo tan banni se mi fiiti ha to se mi dasi mi nasti miɗo dari go mi ka ko nawata ɓandu yaake may ka se hande saali on kadi mi tawi ɓaawɗo nawa nonnon hande kuuje maɓɓe wonni ɓe ɗo mbaala ha yaasi be koode.